weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heɓɗo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to magama to waali to jaareɓe to kadjela zacharia to fumu guileyta to sabbara to sillowola to zerika ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou dafa to mbouta ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno si to jawaldi mango e ko taari ɗum kala kabruji men demgal pular ko ɓuuri tengtude e kabruji men to leydi Mauritanie hono ba Mamadou Abdoulaye ɓurɗo lollidde Bélé Ba ko président de la zone France mo Nouadhibou o ardima cérémonie ko fate inigirugol uddida gola jeetati taw ko jeeto tebbuji jeete e nder leeɗe tati taweteɗe e nder Nouadhibou to leydi Sénégal Ali Guy Ndiaye wondude Boun Abdoulaye Dionne mennoɗo wonde hoɗo jagorɗe leydi Sénégal e oɗo saaha kala goni ko ya kaldigal beele kay ene mbadda blog faddade ko fate candidature Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar suuɓi yo won gembonoɓe sumgoji 2024 to leydi Mali ko avion koninkoɓe goto yani sara bo wallade diwoje ngal gawo ma en gartuma en jaño e kabaru to leydi Benin ko dépôt carburant mawɗo no fewi tawateɗo sarakirol hakkude mabɓe leydi Nigéria ko kañuma sumi e subaka aseda hande ko famdi kala fodde capanɗe tato neɗɗo mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Somalie ko seɓɓitiɓe ɓe hinde Chebab kañumen mbaɗi jangu mumen taw ko camion ɓe tuufi bomboje e fetti sara checkpot goto ko famdi kala fodde sappo e tato neɗɗo mbasi hen pittali men kedde Afrique ma en ketto roɓino musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj bisimilla mon e ketki hotondirte joni piren pacciren. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo hono Mansour Gako tawateɗo to Nouakchott to legal premier ko kañuma yettiniɗo wulango o hono paɗɗugel si tawateɗo to Nouakchott Mamadou Demba Sy gonɗo e jillu mum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie manka si to guijulona wondude e Missina si to guijulona e dendagal bandiraɓe guijulonnaɓe Sénégal naɓe Mauritanie naɓe kala eɓe ndenta kamɓe kala ɓe pecca sunare eɓe kabara kadi dendagal bandiraɓe ustare miñiraguel mabɓe hen banggue badiraguel mabɓe hen banggue ɓinguel mabɓe hen banggue biyetenoɗo bonni si noon o hoti e jomi ko koto Casamance o wira noon ko kikiɗe aseta hande sanga 17h ko ɓoyani ko o wira to sare gonga nde guijilon eɓe duwano dendagal bandiraɓe guijilonnaɓe kala ha tengti noon e galleji sisiɓe ko noon kadi ha tengti e biyeteɗo Astella Dalasi ko nene mum duttiɗo kamɓe kala ɓe ndenta ɓe duwanomo ɓe Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina. Jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam
aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoje gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe Gorelte ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore bira nogas e tati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulara e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba kala jaaɗo to hello YouTube so tawi kay o tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma o yi tengade nde ma yaltotona nden tengade noon kala ko jewtinoɗe kay e weltare ɓiɓɓe fulɓe guila to banggue buuɗal yurmede ha to banggue habaruji e jewte bawɗe wonde kala jewtanoɗe guila kay weltare tafa faade oɗo saaha joni so tawi a yeehi to YouTube to hello ngo mbiɗen go ma waw yiɗɗum hano hannirta ni taw ko golle Saydou Abouba habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jeen ha to wuuro men Likseyba Gorgol dendagal ɓesgu Likseyba Gorgol naɓe kala ha tengti noon e almuɓe wuuro ngo nana darino dole mumen ponno tawa kadi ene gondi e softede mawde no feewi ko fati yuɓɓinde wonde kay e heblanade jamma mawludu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam gila kay lewru ndu dari woni go mayru faade oɗo saaha joni kala jamma noon so keji ɗe erama juulama kay ko ɗon tigui ha salatu ere walla ha salatu dara erede ko jime belle taw ko daade almuɓe belle no feewi ko fati kay e burdi heblanade ko fati kay e mawludu nabiyyu tawa kadi mbiɗen konngol ɗo watti duuɓi jeegom woni 6e édition e kala hitande ko ɗum yuɓɓinte to galle Sisiɓe e gardagol Ceerno Sy wondude e Amadou Sy e miñiraɗo mabɓe biteɗo Ceerno Siyel Sy tawa kadi ko golle baɗɗe fayida no feewi juɓɓinteɗe ɗon yimɓeɓe no wuuro ngo kala ene jarne ene jette saabu kayne notito hen e keewal kadi ene gara e peewal ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗɗoɗen jeyan ha to babaɓe jeyan ha to Nouadhibou lobbude yurmede hono ba Abdoulaye ba Mamadou Abdoulaye ɓurɗo lollide Bélé Ba kañum woni président de zone France mo Nouadhibou kanko kadi woni maire mo babaɓe kanko président zone France mo Nouadhibou noon o waɗi supervisé ñande alkamisa ɓennuɗo cérémonie noon koko fati kay inauguration jeetati woni jeereji tati taw ko jeehe to tewbuji jeeyete e nder leeɗe tawateɗe e nder Nouadhibou e nder leeɗe tawateɗe e nder Nouadhibou hen jeere wotere ɗon tawate koto leegal bitegal ler guiba wonde nde ne tawe to leegal bitegal Al Raba jeere tataɓire nde noon tawate koto leegal bitegal lawoyna tatigal noon koye nder Nouadhibou tawate ko fedde witede fedde union européenne kañumen finance dendagal golle ɗe kala golle ɗe ɗon ko projet ji ko fati promesse ko golle projet
projet taw ko projet biteɗo promo pêche et coopération espagnol tawi ene waddi coordination e zone France mo Nouadhibou e nder inauguration he noon hono Ba Mamadou Abdoulaye ɓurɗo lollude Blé Ba kañum woni président zone France mo Nouadhibou o suuti toon konngudi hollude weltare makko mawde no feewi o holliri kadi wonde ɗum ɗo heɓa tigui koye kaldigal jurgal no feewi tawa ko mawgal hakkude coopération espagnol wondude e zone France mo Nouadhibou o holliri kadi jokkodiral hakkude fedde union européenne e gendi leydi Mauritanie ene ƴellitino feewi kay e kala fannuji koye ƴellitino feewi e kala fannuji tawi kadi koye dow tawi kadi koye dow tawi kadi koye ɗowgol hoorejo gendi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Ghazouani o holliri noon ɗeɗo golle gollade ho noon ko fati kay e magol ɗeɗo jeehe tati taw ko jeeto tebbuji jeeyete te jeehe noon taw ko garɗuɗe jaaduɗe e jamanu kanko Blé Ba woni Ba Abdoulaye Mamadou o holliri golle ɗe jaru mum ene qiime ha 9.900.000 émiri taw ko haalisa ugoya e limore hinde ɗe kadi ɗum jibini ma ɗum jibini kay création direct fodde kene qiime ha temedere e nogas emploi direct tawi ɗon ha ɓuuɓa tigui naftorade ɗum ko ɓeɗon ɗiɗon emploi woni tigui wasam gollade fodde yimɓe temedere e nogas ma gollo hen ha tengti noon taw ko rewɓe ɓe ɓurata wawde tigui ƴellitade yitude hen koye mumen ambassadeur joɗiniɗo leydi Espagne e nder leydi Mauritanie hono son excellence madame Maria Alvarez de la Rosa o tawtorama inauguration ko fati kay e ɗeɗon jeehe o holliri hen weltare makko mawde no feewi e ɗeɗo golle taw kadi ko gollade tawi koye ɗabbu taw koye ɗabbade jeune France de Nouadhibou e action ngaji wondude e acteur uji woni des acteurs e locaux tawteɓe e nder Nouadhibou ko noon kadi hono chef de la délégation fedde union européenne joɗiniɗo e fedde nde e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Guiliane Jones ene tawtora holliri hen weltare mum mawde no feewi e ɗeɗon golle paydude no feewi yidde ƴellidde wuuro Nouadhibou ngu hono ko noon kadi hono ministre de la pêche et de l'économie maritime e wondude président de la région de Nouadhibou e ambassadeur joɗaniɗo leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie e ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie wondude secrétaire général de la zone France de Nouadhibou ɓeɗo kala mbawi tawtorede cérémonie o ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen PDG woni président directeur général King Cross Golden coopération hono biteɗo Paul Rawlinson o je gonɗo e jillu muɗum gonɗo e jillu mum gollal ngu balɗe tati e nder leydi Mauritanie e nder jillu he noon o waɗi o wawi tigui tawtorede batu taw ko au conseil de l'investissement e o heeɓi noon kadi fartange joddade e hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Ghazouani o joddima kadi e hoore jagode hono Bilal Messoud wondude e président wondude e ministre du pétrole des mines de l'énergie hono Nani Wula Chouroura o joddima e ɓeɗo kala o wawi joddade e mumen aljuma hanki o noon société Kinross Golden ɓayini communiqué hollirde kay wonde kay nguɗo jillungu président directeur général société o waɗi e nder leydi Mauritanie woni occasion mawɗo no fewi wonande société o e laamu leydi Mauritanie kala waddude bilan taw koko fate partenariat hakkunde mabɓe bila o kadi hollirama o bangeji ɗiɗi kala moni hen kala yitima hen hoore mum hano hannirtini communique o kadi holliri wonde guila 2012 nde société biteɗo Kinross Golden fuɗɗi golle muɗum e nder leydi Mauritanie fayi joni ɗum ƴellitino fewi faggudu gendi Mauritanie hano hannirtini communique o kadi holliri wonde ñande talata ɓinnuɗo o kanko président directeur général société o waɗi jillu makko to Tazias ƴewde kay no golle projet ji mawɗi gondi e gollede toon ƴettade toon no golle ɗe jarata ko wayno kay sen dokki yeru mahgol toon centre taw ko central solaire mawɗo no fewi taw ko kuɓɓam mo nangue dognata mawɗo no fewi tawa hattani mum ene qiime ha 34 mégawatt e projet kadi mawɗo gonɗo e affaire toon ko fati kay e yidde ɓellidde mina o beele kay kala ñalawma société o ina wawa wadde production
population kene gime kala nyalawma ha nogas na ujunere ton e kala nyalawma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jena ha to Irkise noon rafi biyeteɗo rougeola woni came ne tawe tigi e nder Irkise ɗum saabima noon fayre mawde no fewi caggal kayde yimɓe hewɓe kaali e réseaux sociaux ji tigi ɓayyini rafi o ha hulɓini yimɓe tawa rafi o yettaki ha to foti no yettaki no haadira hen ni hono ɗum saabima noon hono ministre de la santé mo leydi Mauritanie nuldino toon équipe docteur eɓe ko fati e falade e handade rafi o ɓe kolliri noon hay goto tawa kay alamo rafi o yooɓi fittade mum e nder réseaux sociaux noon hollirnoma yimɓe hewɓe maayi toon kono ministre o holliri e nder communiqué mabɓe wonde hay goto alamo rafi o yooɓi fittade muɗum population kala noon ɓe mbawi tigui hebde moni kala heeɓi ñakko muɗum waɗi tigui vaccination mum hano hanitta ni to kadi ko e mbaɗi préventif woni tigui faddade rafi o ministre de la santé yeddi noon kabaru cariɗo e réseaux sociaux ji kay ko fati kay no yimɓeɓe kaldirta kay bonande rafi o nde waɗi toon e nder Irkise ha joni kabaruji men demgal pulara to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal aljuma hanki o ko Allah faabi imam biteɗo imam Samba Ndiathie noon ko ɗon holliri jayde witede Lobs jayde nde noon holliri koye nder hutba makko aljuma hanki o noon o waɗi haalande ko fati e jimola ɓena wiyeteɓe bayfalena kewi yimde o nder jañi hen noon ko fati e ñingde gonɗon jimola jayde nde noon holliri e saaha kay wona wadde hutba makko hono noddinowo jama kam ɓaƴinomo wawi ni arde ha nangui e wutte makko ɓaƴimo kay nde o wasata haalde ɗi noon haaluji kono taw konngudi ɗi jalti ɗum saabima noon ɓen taw ko muriɗen e bayfale e hewɓe kadi ɓe jaɗani hen kolliri hen mette mumen no fewi caggal noon nde juulal tisbar ngal juula yimɓe hewɓe jinino tigui yande imam o yidde kay waddemo gueɗe kamtirɗe no fewi dafimo noon ko damel taw ko damel yaltirde woni sodorde ko ɗon tigui o yaltiri ko police noon faabimo haɗani yimɓe noon jeeyi ha to galle makko taw ko yidde yanben makko ko police faabi ɗon taw ko police mo police ɓe wakkinana Nimzat ko kañumen paabimo haɗani noon kanko almami o weeɗama convocation to police ɗo nde wara tigui wawde expliquede woni haalde famminde yimɓeɓe holko saabi kay omo waɗa ɗiɗon konngudi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni guila ñande alkamisa no gasi go lewru silto woni septembre gonɗen ɗum Mohamed Boun Abdallah Dionne mennoɗo wonde hoole jagorɗe ɗi leydi Sénégal e nder laamu Macky Sall hollirama tigui kanko Boun Abdallah Dionne ko jiɗɗo ko kettuɗo gembe makko kaya hollirde wonde ko jeeteɗo e mbiriji kam fati e gembanade yidde wonde hoorejo leydi ɗi gembanade yidde wonde hoorejo leydi ɗi ɗum noon kay ko caggal kay nde o kalaki porte woni tigui yaltude e diɗal Benno Bokk Yakar caggal nde biyeteɗo Amadou Ba suba tigui kañum woni hoore jagode suba yo gembono Benno Bokk Yakar e sungoji 2024 Boun Abdallah Dionne noon joddima jande holliri wonde o joddima e Ali Gouya Ndiaye noon ko ali kañum noon kañum hoore mum ko pelmiɗo bafal ene yalti kay ko fate Benno Bokk Yakar hollirde mette mum ɓaade kay subaka yowna mbiri gemmanade Benno Bokk Yakar e sungoji 2024 teskama noon e oɗo saaha joni ɓe teskama noon e oɗo saaha joni yidde mabɓe kaya ko fusde kaɗon landa yidde mabɓe kaya e oɗo saaha joni ko waddude coalition woni tigui kanko Boun Abdallah Dionne wondude e Ali Gouya Ndiaye ɓe jiiɗi tigui ko nanggodirde tammodirde beele tigui eɓe mbawa falade ko fati e candidature Amadou Ba ɓe jiiɗi wadde ko alliance ɗum noon ma waw feccude kay doole Benno Bokk Yakar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jen ha to Wakam to legal Wakam wendoga aseta hande sanga 3h ko gorko kañum tigui yana fiya labbe to nokku biteɗo cité avion mo Wakama sa are car rapide baraɗo o noon barɗo o noon ndeɗa waɗi bone mum ha gasi ko ɗon tigui naati e soyde ko donkuɗo yiteɗen ene yiiɗe jiilaw cettu ko ne fewi taw ko candarɓeri kañum tigui woni e yiilade mum yimɓe legal ngal noon jalti e kewal kolliri hen metti mumen no fewi saabu kayɓe kolliri e ɗeɗo balɗe walla
Allah ndara nduɗo lewtan gueɗe baɗe ni kamtorinde ene teska tigui to banggue bandiyagal ene ƴellitino feewi e ndera legal ngala ɓe rima laamu ngu noon ha tengti e kuninkoɓe nde ɓeydata nden ka e kisala ngal ɗon legal bitegal wakama ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen BOAD woni banque West African de développement conseil d'administration boño joɗinoma batum men alarba ɓennuɗo to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɓe kawri e nder batu e noon wonde ɓe finance fodde projet ji joyi fodde eɓɓoje joyi e nder ɓeɗen eɓɓoje noon ɗe nder ene jogui tigui fodde opération ngaji joyi ɗiɓe poti wadde ɗina opération ngaji joyi noon jaaru kalisa jalto ene qime ha capanɗe jeenayyi e 1 milliard taw ko franc CFA e nder capanɗe jeenayyi e 1 milliard franc CFA ɗe BOAD woni badda mo BOAD banque West African de développement ɗamini yaltinde kayim hen capanɗe 5 milliard fayi koye nder leydi Sénégal ɗina capanɗe 5 milliard paade leydi Sénégal noon hen 15 milliard koko fati kay e wadde central solaire mo photovoltaïque on central noon moɓe ɗamini wadde hattani mum woni puissance mum ene qime ha 30 mégawatt ɗum noon ma waɗe to site to ɓe mbiyata site ñakhora mo Fatick on projet noon pilote ɗo wata ɗum tigui ko société biteɗo Teranga Diakhara storage capanɗe 3.5 milliard de francs CFA keddiɗi noon ko fati kay e finance de golle wadde lawol train express régional taw ko ummade Diamniadio faade aéroport Blaise Diagne tawa juutedi mum ene qime ha 19 kilométre yidde laamu leydi Sénégal noon ko ɓeydude kay ko fati hattani transport e nder leydi he ha tengti e nder lamorgo leydi Sénégal saabu kay ɓe kolliri so tawi ɗen golle ɗe ɓe ɗamini wadde gollama kay kala ñalawma train express régional o e nder oɗon diwan mo kalden wawi ƴettude kay fodde 160 ujunere neɗɗo kala ñalawma taw ko walloɓe ya garta e nder terre woni train express régional ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Medina Baye e mbadi heblanade noon e mbadi keɓugal ko fati e mawludun nabiyo mawninde kay jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam to Medina Baye Amadou Ba noon kañum woni hoore jagoɗe mo laamu leydi Sénégal o waɗi toon jillu makko to Medina Baye to o yahani goto mo yaadi noon omo ardi toon e sete molanteɗo Allah tawi ko ministére uji wondude gollotoɓe e laamu e jodi ɓe joddima noon e khalifa de Medina Baye hono Serigne Mahi Ibrahima Niassa kanko Amadou Ba noon o ñaguima khalifa o noon de ñagantoɓe Allah de jaam kay e kisala dumoto e leydi Sénégal no leydi kadi ƴellotiri khalifa o noon waɗi hen duwawuji mum jaajji no fewi kadi o ƴetti toon kanko khalifa o yetti kadi o jarni hono laamu leydi Sénégal o jarni oɗo délégation timmuɗo kay jabɓuɗo koyɗe men arde ko ha to Medina Baye e mbadi keɓugal ko fati kay e mawninde jamma jibinede nelaɗo men woni mawludun nabiyo ɗaminiɗo yuɓɓinede to Medina Baye e hono yoga e nokkuji ñande noga se jeeɗiɗi lewru septembre woni lewru silto ndu gonɗen ndu khalifa o noon hono Serigne Mahi Ibrahima Niass waɗi no heewi wadde ni on namdima kadi ko heewi namdade laamu ngu e kala saaha nde wawata kadi wattude hakkille mum no feewi e jeunesse leydi ndi e nde wawata kadi wattude hakkille mum no feewi ƴellita ndema e nder leydi he saabu o holliri ko ndema tan wawi ƴellidde leydi ko ndema tan wawi ƴellidde leydi ko ndema kadi so ƴellitima ko ɗum tigui wawata ƴettude sukaɓe to banggue golle beele kay sukaɓe ɓe ene mbasa wadde e kala saaha fiide e ngoɗo maayo wadde kay ko wiyete ɗanne taw ko ɗanne suuɗeɗo hewɓe mabɓe ne kalko e nder ɗeɗon maaje kadde kanko on noon ka woni tigui haɓade ko fati e immigration clandestine caggal nde khalifa o noon werti juuɗe mabɓe rokkiɓe duwaw duuni kay leydi Sénégal duuni leyɗele julɓe kala duuni winderde kala kanko Amadou Ba e délégation mo yaduno toon ko ɗon tigui ɓe ummi ɓe jabari to Serigne Baba Lamine Niass on noon ko kañum woni joɗiniɗo khalifa oto kañuma joni joɗiniɗo khalifa
septembre Madina Baye to Dakar ɓe jeehi kadi to galle imam mo Madina Baye hono imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé e nder nden kadi ɓe gayni ɓe toon ɓe jaɓani to nokku biteɗo Léona Ndiasena ɓe jeehi ha to wite Léona kaɓe men Léona kanena kala ha joni ko Medina Baye keɗoɗen ko alet janggo nogas naya lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati khalifa général mo Madina Baye hono Serigne Mahi Ibrahima Niassa ko ñalawma alet janggo rokkirta coktirde ko fati kay e jeere taw ko jeere sere molantede Allah ma hande e nder Medina Baye jeere nde noon indira ko sokhna Mam Astou Ñanka noon kañum woni neni mum Cheikh al Islam ko alada janggo nogas nayi lewru septembre woni tigi ko fati inauguration woni udditgol nde ɗon jeere patama lemiri en ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Guédiawaye kotana musto waɗi to Guédiawaye to legal ɓe mbiyata devoir des notaires ko cukalel joni gotel jaroweɗe duuɓi jeenayi ko kañum tigui wasi fittade mum taw kadi ko sehila maggel mo fijjanno ko kañuma sehil maggel guel o fijjanno ko kañuma yooɓi fittade makko taw kadi limguel ɗeɗɗi leyɗe jooɗe reedu maggo ɗeɗɗimo haguel ronki fofde haguel fekkori ko ɗon cukalel guel wasi fittade muma suka barɗomo o noon ene yaara e duuɓi jeenayi ko saaha noon ɓe gonno e haare ko ɗum saabi tigui ha barodirala yalti hen police mo Guédiawaye noon udditi hen enquête mum jaƴƴon feewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jeen ha to Ziguinchor ko ɗon tigui juroɗen ciftoɗen sehil men musidɗo men Amadou Isaka Kébé wonde ɗum de Allah yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko ɗon kadi calminten dendagal gollediɓe makko to radio Ziga FM hettiyankoɓe radio Ziga FM kala habaruji men ɗemgal Pulaar senumima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen to leydi Mali jeen ha to Gawo bila ko fati mayɓe beddugol obiji to Gawo ñande alkamisa ɓinit ɗo bila o ɓeydima no feewi hono gouverneur kalfinaɗo falde Gawo biteɗo Bakhouma Kanté holliri tigui wonde mayɓe ɓe enen jara e oɗo saaha joni yimɓe joyo wasde pittali men o holliri kadi o holliri joyo mayɓe ɓe kala ko aljuma hanki o ɓe mbira oɗi noon o holliri noon yidde o holliri kadi wonde fodde yimɓe nogas wonɓe mbarmi hen siftinde on noon ko gila lewru août ndu dari faade lewru août mayno ndu gila ndu dari kay gila daroɗe mayri faade oɗo saaha joni ko jihadiste en ko kañumen kandi wuuro Gawo go e ko taari ɗum kala hadde kay ko faate yangarta woni tigui ɓe mbaɗi blocus wuuro Gawo e ko taari ɗum kala taw ko catala bitengal GSI woni groupe de soutien de l'islam ko catala jokkodirgal ɓattingal Al-Qaida ko kañumen tigui mbaɗi oɗon blocus ha joni ko leydi Mali keddoɗen to falde Gawo ha joni accident hande sappo e tati lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ndu gonɗen ɗum hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ndu gonɗen ɗu ko subaka ko avion tigui ko avion kañuma tigui kañuma mabɓi e leydi walla kañum tigui yani e leydi Sara aéroport nde Gawo ko avion noon tawi kadi kañuma rati e taha mo yinno juurade ko ɗon tigui o rati atterrissage makko Sara aéroport nde Gawo avion noon komo hinde ilo Chine 76 matricule makko ko TZ 98 couleur makko ko danejo woni tigui mo mbadi danejo kanko tigui yani toon caɗele makko noon umuri tigui koto banggue réservoir moni waɗi to kérosène watte ko ɗon tigui caɗele ɗe umori ko ɓe kolliri noon ko hollirama noon konin koɓe faabu mbawi tigui notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade en keɓani noon taw bila so tawi kay waɗi mayɓe e barmuɓe kala en keɓani bila ɓe kalani kadi wonde to avion o ummi so tawi en keeɓi hen ko ɓuuri labde ma en gartu hen e habaruji men ñalawma janggo ha joni ko leydi Mali keddoɗen jiyen ha to Sikasso suka debbo goto mo inde mum suuɗi e ɗeɗo alkule ɗiɗi woni F et T puntaɗoɗo kilianeɓe yimɓe kala saaha omo funta ɗumen saaha o wiye ko commissaire des police saaha kadi o wiye ko ɓi général de la police o golloto koto ministère de la sécurité et de la protection civile e kala saaha noon o felmima yimɓe hewɓe o funti ɗumen o ñamini ɗumen koppareje kewɗe no fewi oɗo saaha kala koye jiiro cattuka dadiɓe leydi ndi gonno o wiyama teɓ noon tawa kadi on nanga koto
falde sikaso tawi ko police ko tawi ko policier be principal wonbe jimandi principal Yaya Coulibaly gardido commissariat mo deuxième arrondissement mo sikaso ko kanyumena tebi mo nden be nangi mo non e der enquête gadano inde makko tigi o wi o wite ko FK e der enquête non tawama tigi kanko e jati woni FT e jiiretedo e odo saha joni non omo tawe tigi e juude koninkobe leydi ndiyamo tawe juude police e mbadi enquête khabruji men demgal pulara ko to leydi pene padena to leydi bene ko dépôt carburant mawdo no fewi kanyuma sumi ton aseta hande o subaka to wuro witengo semme krake wuro ngo non tawe sarakirola hakkunde mabbe e leydi Nigeria bila onona plan provisoire e wala saha joni ko famdi kala capande tato e tato neddo wasi hen fittade mum taw kadi buri hewde hen ko jamburebe woni civil en ko to leydi Somali padena ton e ko sebbitibe ko kanyumena be hinde shabab kanyumena mbadi jangu mumen e checkpoint gotom woni tigi e poste contrôle ko hen be mbadi taw kadi ko camion be tufino bomboje ha heewi ko on camion fetti ko famdi kala sappo tato neddo basi hen pittali mena wadi kadi barmube kene bura barmube no gazam dum non wadi ko to wuro witengo belete weyi na belete weynen tawe e dara hakkunde leydi ndi on bila kadi teskama ko buri wayde hen ko tigi ko civil en woni jamburu ebe khabruji men demgal pular rubindo khabruji men kedde Afrika ma en ketto musidde men seydi men Umar Mbodj assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Alsan Mbodj Umar Alsan Mbodj assalamu alaikum wa rahmatullah jamme hiire ton Ghali Abouba ko kaburuji men ko fati e dongre Afrique nde hani e leyɗele taw kadi ko arabede e ñalawma hande o haore dir nogas talli hono surtout unaɗi e nogas e tati puɗɗoɗen ko leydi hono Burkina Faso leydi Burkina Faso civilaɓe sappo e jeegom mbasi hen pittali mum taw koye jawguji baɗɗi toon taw ko certuɗi e to banggue hirnage leydi ndi yeyti ɗum noon ko gestuelle mbi ko kañumen mbaɗi ngal ɗon baɗal toon to leydi hono Côte d'Ivoire toon dey laamu ko ƴetti hono pellital e wasde kay yaltinde maaro kañum e sukara e fade e leyɗele goɗɗe aɓe teski noon ko cogguji ɗi ene jeehi dow no fewi ngam kay wasde kadi prix ɗi yaade dow ɓe mbi wonde kono aɓe kaɗɗi kay maaro ko ono yaltude e sukara e caggal leydi maɓɓe ha diwa oɗo saaha épidémie ha hande ene jokki jakkude kadi hono sukaɓe toon fodde sukaɓe sappo mbasi hen pittali mumen andaka noon oɗo rapide mbaɗo toon ene reɓa ɗo andaka halko saabi ɗum toon to Niger kanko le président du conseil national pour la sauvegarde de la patrie woni CNSP général Abdourahmani taw ko Tiani wawi kadi sifde ñande e alarba nogas lewru kono surtout joni de nogas tati taw ko ordonnance bawɗo kay de juɓɓudi taw kadi ko mission ngaji taw kadi wawde kadi haɓade e borjendi ko fatte faggudu mabɓe hani ɗin e comparaji mabɓe hani e fiscaluji mabɓe ngam kay wiide wonde kala ko borñinta hono gueɗe laamu aɓe kaɓo ɗum wiide noon ko joguiɗo hono konngol taw ko CNSP woni commission oɗo wawi kadi won ƴewde kala peeje ɓurɗe kadi wawde kono ngarɗude ha wawa wallude gouvernement o ha ɓaade kadi e ndiɗo borjendi maɓe mbawa kadi kono wadde hen golle mabɓe payde ɗum taw kadi ɓe pawi ɗum koye taw kadi koye règlement mabɓe taw kadi intérieur taw kadi ko leydi mabɓe ɓe mbi noon wonde kadi oɗo taw ko CNSP ma waw kadi taw kadi ko ƴewde e kala ɓen birtuɗinoɓe taw ko ɗen coppéraji hani e bonnuɓe kadi ɗen ma dawne kono lawol ha hande toon to Niger avocat on mennoɗo hono ardade hono leydi ndi Mohamed hono Bazoum wawi kadi wiide wonde ñande alarba hono ɓiɗɗo e wawde kadi huccinde ɗum e AFP wonde kay yoɓe ndewnu taw kadi ko laamu ngu to Niger to ɓe jowo ɗum ha kay ordre constitutionnel arta kay ɓe mbawa tottude laamu ngu oɗo mennoɗo ardade hono taw kadi ko leydi ndi kanko noon gardiɗoɗo hono leydi ndi to Mohamed hono Bazoum wawi hono windude ɓatakuru faade noon e dendagal hono leyɗele CEDEAO wiide ɗumen kay yo mbaɗ kadi gartir ordre constitutionnel e nder leydi ndi kadi o tottete hono laamu makko nde tawno o follama guila nogas e jeegom taw ko lewru juillet woni
o yiilaɗe nogas e tati ɗum noon o wawi kadi e wiide ɗum kadi ko ñande alarba nde ɓennuɗo nde o wawi windude ono oɗo ɓarkour taw noon jagganimo noon hujji hen ke woni avocat makko ko on mbiyete kono Saydou Diagne taw ille jeeya ko leydi taw kadi ko Sénégal toon to Ghana ko jalngu waɗi toon to banggue funnangue worgo leydi ndi yimɓe taw kadi ko jeenayo mbawi kono wasde hen pitalu men ko ɓuuri hewde hen noon ko rewɓe to Afrique hakkudejo mais noɗo ardade kono leydi ndi François Bouzier e nogas e ɓen taw kadi ko fenjitinoɓe woɗɓe taƴanama taw kadi ko taw ko gollinede golle musɗe kaddi gurdam mumen e ko addi ɗum noon ko e feñjitare e nde ɓe mbanno e sanga woteji mabɓe e hirande ujunaji ɗiɗi e nogas to Soudan toon dey kamɓene ono loni wi wonde kadi ene hulani wonde kay filñitare nde yaade ni ha ɗen e leyɗele taw kadi ko cakkiɗe ɗon to leydi hono suuɗa nde am huuli ɗum no fewi nde tawno wonde oɗo gardiɗo taw kadi ko hono armée mabɓe biyeteɗo hono général Abdel Fattah Al Burhan ma won hande lebbi joyyi ko ken kadi am wadda perɓodiri hakkude ɓen wiyeteɓe paramilitaire en ɗum noon o wawini kankone ko takkude ko ɓen wiyeteɓe les forces de soutien rapide o wino ko ɓen de mbawi hono ittude taw ko mercenaire uji en haadede e groupe terroriste en ene mbaɗa kadi e nder leydi ndi gueɗe kakotodirɗe no fewi ɗum no noon ɓe erima noon kamɓene deɓe teski guila kudeta o waɗa guila ujunaji ɗiɗi nogas e goho kamɓene ko pilɓodiri e wasde nandirde hakkude mabɓe haaɓe gaddi noon e ɗiɗo kadi tanaji musɗi no fewi ɗum noon aɓe kuuli ɗum no fewi to leydi leyɗele arabe to puɗɗo ko leydi hono Maroc Moustapha Paytas on ko jomnaɗo konngol kono laamu ngu o wi wonde noon kamɓe ɗen ɓe mbawi kono rewtude ɓen jandi yankoɓe français ji ɗiɗo taw ko arnoɓe toon nder leydi ndi taw noon ko saabuji ɗum noon ko ɓeɗo jandi yankoɓe ɓe garno toon ko wangade caggal ɗum eɓe ɓamno toon ɗe nate ha noon ɓe jiitiɓe ɗon wonde ɓe gona tan wangoroɓe ala koɓe jandi yankoɓe ɗum waɗiɓe jaltindeɓe taw ko leydi ndi ɓe mbi noon laamu ngu wi wonde ɗum ɗo kadi jeeya koye kuule mabɓe neɗɗo mo ɗoftaki yaltintan le hono leydi ndi laamu ngu ha hande yaltini koppareje fodde temedere e nogas dirham gam fewnitde leydi mabɓe ɗo e duuɓi joyyi toon to leydi Libi capanɗe nayyi e tati ujunere eggi e koɗɗorɗe mumen yiltoɓe ha hande ɗo jokki toon to hono to Sousa e nder maayo ngo ɓe mbino ko caggal hono darma ko ngoɗo wuuro ɓuuri bomade e ko waɗi toon ko Ali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique taw kadi ko e dande Assane Oumar Bocci komo Sarandogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heɓlon sukaɓe Afrique a yawo weltare TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kumpital men ɗemgal pulara ko adi keɗen udda micro ɗon garten e kabruji ko ɓuuri ɗo tengtude e kabruji men to leydi Mauritanie mbiɗen ko Ba Mamadou Abdoulaye ɓuuɗo lollide Bélé Ba kañum woni président zone France mo Nouadhibou o ardima ko fate inauguration fodde jeehetati woni jeereji tati ko to tebbuji jeeyete taw ko nokkuji garɗuɗi ɗina nokkuji noon ko fedde Union européenne kañum waɗi financé ɓeɗon golle to leydi Sénégal Ali Gouya Ndiaye wondude Boun Abdoulaye Dione nana tigui woni guttu hakkude men yidde mabɓe noon ko waddude coalition wadde junggo e fandu beele tigui eɓe mbawa falade ko fate candidature Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar suuɓi to leydi Mali ko avion goto avion militaire kañum tigui rati atterrissage mum o yani sara bowal laaɗe diwoje ngal gawo ma en gattu e oɗon kabaru to leydi Benin ko dépôt woni fandu mawdu dépôt
ko mawɗo to karbira moftertono kañuma fetti toon sumi ko famdi kala fodde capan tato e tato neɗɗo wasi hen pittalu mum on dépôt noon en tawe sarakirol hakkude mabɓe e leydi Nigéria to leydi Somalie noon ko sebbitiɓe kañuma tuufino camion goto biɗo daga bomboje o fetti sara checkpot goto yimɓe sappo e tato mbasi hen pittali men roɓiɗo Afrique noon ko musidɗo moon hono biyeteɗo musidɗo meɗen bono Alsana Oumar Diop Oumar Mbocca musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeɗa ko ɗum ɗo wonno komin tongat noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on